assalamu aleykum yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV on calminama on juurama on bismama aussi e yewtere moon dawrugol tonggode e 4e numéro ɗum noon hannde eɗen jaada hen e Cheikh Ndiaye gorko mbo juuɗe jaabi ɗum noon ko acteur développement. C'est vrai que politique ne woodi mais politique aussi ɓamto ene on ɗon kadi ɓuuri wadde fayida, donc il faut politiser pour un développement. En tout cas ko ɗum woni ko Cheikh Ndiaye kanko hannde woni koɗo meɗen e yewtere meɗen dawrugol ko idi foof en dokkat Cheikh Ndiaye konngol. Cheikh Ndiaye assalamu aleykum. Waleykum salam Moussa, mi salmitimama mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Pindi TV fof to mbawi wonde e duude Baba Adama. mbeɗa salmina ɓiɓɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi e mbimami salminde lamorgo leydi Sénégal woni Dakar e tarini muɗum e salminde dendagal Afrique e Europe e Asie e Amérique. kono Cheikh Ndiaye ka gorko mo juuɗe jaabi kono noon taweɗɗa koto France précisément à Lyon, mais souvent ene yiye aɗa waɗa dille banggue non seulement politique mais aussi to banggue haajoni développement. holko waɗatma motivé juste addude wadde contribuer to banggue développement sa tengti Sénégal et aussi diwan hay ko wayno? Merci beaucoup ko ardi fof kanko widema Allah jarama e invitation o. caggal ɗum kadi ko namdal ngal namdiɗa ham ngal ko namdal ngal coftatmi e jabade. wonno haala pular mbi kala ko jiiɗa ne waɗi ko sabobini ɗum. donc sababu ɓurɗo duñdemi ha nadde e darde développement politique walla développement social fof koko tawa koye fina tawaji meɗen eɗen gadori vraiment liggodirde e yimɓeɓe e wallodirde e muɗum e fannuji fof. ko ɗum tawrumi jinnaɓe, ko ɗum tawrumi bandiraɓe, ɗum ne kadi nayimi duñimi hen ha gontumi ɗum ɗon. donc mi wawa widema ni ko hirande temps o natmi hen kono en tout cas mboɗo andi kam pijjomi ɓe ene keptinimi hen guila ko moɗo woni cofama. donc ɗum wonɓe yiya aɗa wadda contribution ma to école aji to darnugol yoga e gueɗe goɗɗe ɗum ɗon foof holko mbawɗen artande ko puɗɗen wadde walla mbiɗa ko association joɗon dillo e on ɗon fannu? eyyi bon aɗa andi affaire o ko comme no mbirumam ni depuis mon enfance mboɗo dilla e affaire association ngaji ko gonga. kono noon kone jaami ha Europe noon ɓuurmi mataw feññinde ɗum walla ɓurde wawde gollude hen ha Allah noon e sutoroji muɗum Allah rokkimi hen partenaire uji ɗi ganduɗa ko kañumen ballatami e vraiment e darde fof développement mondial. mais hayso tawi ine waɗi souci politique? ene waɗi par ce que sen mbi développement alay saago ko mbiyen politique. donc ko ɗiɗi ɗi fof mbaddi synchronisé alay saago kañƴi jadata a wawa wadde développement o goppa politique donc holno ala développement waɗirte e nder souci politique e to banggue haajoni gollal golloton ngal? eyyi aɗa andi hande kala ko cohluɗa e aduna he alay saago ma nde wawi administration sa naati hen tan hankkadi ene wayno a naati politique o nde tawno ko kamɓe keedi hen ko kamɓe jogui golle ɗeɗon. donc ko ɓuuri hewde minen ne kadi somin jiiɗi wadde ɗum il faut ko min mbaɗa avertir autorité ji politique min jewtida e mabɓe hamin pamodira e mabɓe kamɓene kadi sa ari mabɓe han kadi hunde foof ɓe mbattat ɗum ko politisé. joni beele aussi e on e palle ɗe joguiɗon nde yidde ɓamtude politique pour ɓamtare beele kamɓe ɓe ganduɗa ko laamu autorité ɓe kalfitina gueɗe ɗe galana on keɓata hen caɗele gam wawde wadde accès yoga e gueɗe walla ɓe mbaɗa noon facilité gueɗe ɗe manam webtinano on? bon so tawi ko min kam tawi kaldatmi ko Allah vraiment kala darde nde darinomi toon e yidde wallede e kala ko fewri e politiquement eɓe daro hen fayida mabɓe foof. donc on banggue kam vraiment mboɗo yetta hen autorité ji meɗen e autorité ji français ji aussi tawno kamɓe foof goto e mabɓe foof mboɗo yiya vraiment participation muɗum e darde nde darimi nde. donc mi meeɗa dañdude mabɓe ɗe ɗon caɗele so Allah des fois noon eɓe jiiɗa ƴettude ɗum ɓe mbatta ɗum politique kono min mboɗo salo ɗum seeɗa kono noon vraiment kamɓe kam mi alda e mabɓe hay caɗele quoi. donc Cheikh wadde somi faami jiɗɗa ko hollude neɗɗo wawi wadde politique mais taw ko politique ɓamto? politique bonani heddi ko la politique est en train de changer son visage no kew wirude ɗum ni au Sénégal. politique meɗen no yaari ni ene fonno yarude ni ene wayno wona gotum. holno jiiruɗa politique o no yaari hannde ni? est ce que mboɗo suusi haalde hen politique no jiirumi ɗum hannde o hay sinno hannde a yiiɗi nadde politique yimɓeɓe mbiyatma ko il faut ko guura fenade. donc ɗum tan iɗi wonde d' abord probléme mawɗo e leydi ndi. politique au début nden yimɓeɓe natirtuno e politique ko ɓamtare natirtuno e politique ko yidde gollude kono saaha hannde o ene wayno Sénégal so tawi jiɗɗa ko dañde ko politique mbaɗata te wona ɗum wonno base politique o. d'art bien gérer la cité wonno définition politique o. voilà exactement. donc d' accord mais aussi haɗani tan e politique Cheikh
quelque part aussi haɗa waɗa diga dilla yoga association ngaji walla yidde yo yimɓe keɓ koye mumen to banggue liberté par ce que to France en jii toon yoga activité ɗi mbaɗɗa yidde tan dendagal ɓiɓɓe Afrique malien mauritanien wonɓe noon yo keɓ liberté koye men oɗon activité mo jiyande holko mbawɗen artanede banggue historique mawmi artude hen ko ardi foof ko yettude dendagal ɓiɓɓe adama ɓe ganduɗa ko kañumen gollittuɓe wonno nde fulɓe meɗen mema toon to leydi meɗen Mali mon foof tini ɗum donc nde min tini ɗum ne kadi wonani min mette ɗe noon min ngala nomin goytori ɗum minen wonɓe diaspora so min mbaɗa ko wiyete manifestation hollidde aduna o ko waɗa ɗo ko wona hunde fonde waɗede hande yoɗani aduna o ɗo tolni ɗo donc min jewtimi hen e sehilaɓe mbimiɓe noon ɓaade ko banda men mema hay sinno wonano fulɓe noon tant que ko ɓiɓɓe adamen ko ganduɗa ɗum ɗo ko yeeyde doole tan ɓiɓɓe adamen ɓe somin mbawi darade hen min daro hen donc ko nden yiyande arayam ha mbaɗmi organisé manifestation nden noon nde tawno ko Mali min komi Sénégal najo mbaɗmi feere noon jokkodirmi e leyɗele ɗe foof ha jokkodirmi hen e Mali naɓe ɓe kollitimi ɗum ɗo kala ko coyniɗa hen minen hande kala ɗo jiɗɗa emin dardo hen ma donc mbaɗmi organisé manifestation min invité tous les pays africains hewɓe mabɓe nooti min ko ɗum addi oɗon ndeɗon darde ha min keptina hen noon hankkadi min maro min mbaɗa des zones panafricain donc ko ɗon umori en tout cas haɗa en ɗon tan par ce que hay fina tawan aussi aɗa dilla hen mbiɗa dilla e fina tawa wonno Allah waɗi guila jibinami fof koye nder source politique he koye source politique comme no mbirumami ni c'est à dire hande kala kaɗa waɗa surtout au niveau de la diaspora ma mbaɗa avertir autorité ji ɗi kañumen ko kañumen dokkatma autorisation ngaji kañumen ballatma e subvention ngaji kañumen ballatma e gueɗe kewɗe donc fina tawa kam mboɗo wawi widemo min komi homme de culture Allah waɗi ko ɗum jinmi koye ɗum guurmi ko ɗum tawmi donc nde jaami toon kadi joguimi possibilité wawde wadde ɗum ndillumi hen d' accord ko wona ɗum ko hakkude ma aussi to banggue ha joni sen garti e politique toon to ganduɗa ko omo ganduɗa ko Hélène Dioffé to ville de Vanvelin somi jumani inde nde aussi aɗa wallita on ɗon to banggue ha joni politique holko woni relation ma hande politiquement au delà de Sénégal e nder leydi France hol darde ma to banggue politique international madame Hélène Dioffé ko ardi foof ko caggal yettude jinnaɓam kam mbeɗa yetta sababuji kewɗi kono mbeɗa yetta sehilam mo ganduɗa ko kañum dari darde ha waddimi makko ene wiye monsieur Tria donc ko Tria jaggi junggam nayi mi waɗimo présenté wonno noon won ko liggornomi nder Lyon onnene kadi ne heptinimi hen ha wi kam an il faut min mbanma présenté maire o donc o jaggi junggam o nayimi toon kanko madame Hélène o bonnani ɗum hay saaha goto guila nde Allah waddi min mboɗo wawi widemo o jagguirimi comme no ɓiyiko mi alda e makko audience mi alda e makko intermédiaire ko accès direct jogdimi e makko donc ko ɗum addi ha hankkadi nde min jokkodiri hamin kolodiri o ƴetti noon jaɓɓal yidde gollodirde e yam minnene kadi dokkumomi oɗon faveur donc élection ngaji jonti o waɗimi convoqué bureau makko o andinimo mo yiɗimi mi liggodira e makko e élection ngaji te min mi wotata e France kono noon Allah waɗi kam vraiment mi ballodiri donc hol darde daranɗa to banggue ha joni politique et surtout précisément nder élection ngaji France puisque mbiɗa wottata toon eyyi banggue politique aɗa andi neɗɗo ne wawi wasde woote taw mo jogui wotoɓe donc peut être kanko ngal ɗon jaɓɓal o yinoyam nde ɗon yiyande o yino nde o waɗimi sollicité yomi ar mi liggodira e makko politiquement o yinno ko yomi gére mo côté Mauritanie et Sénégal naaɓe woroɓe leydi ndi no mbawata wotirandemo donc Allah waɗi hen suturu min mbaɗi des visites de proximité min on saaha hawrini koye saaha Covid o kono noon malgré tout ça min mbaɗi meeting ngaji taw koye téléphone walla vidéo ji ha ɗum waɗi assuré gueɗe bon min mbaɗi hen en tout cas komin mbawi ha Allah rokki min hen woni o d' accord ko wona ɗum justement en kaali haala élection ngaji certainement Sénégal koye élection ngaji faya précisément janvier 2022 23 janvier ɗon garaten e commune moɗon walla diwan moon eɗen gandi élection ngaji paaɗi hol hande candidat mon potentiel mo ganduɗa oɗon no jagguirantani France haɗa jagguiran on e nder diwan moɗon pour le moment en tout cas position on kam net mi wawa haalde ɗum nde tawno mi waɗama hen sollicité sohluɓe ɗum ɓe hewɓe min joddima e mumen jiidiri e yam kono noon ɗo wonno ko minen ndendi diwan kadi won darde nde daroɗa hande a wawa wiide ko oɗo ɓurɗa wonande walla kollitama ɓurɗa wonande o kono noon en tout cas to Allah waɗi hen ɓuural ngal ɗo ko ɗum min ñagoto kadi andindeɓe kadi goto hen foof pertuɗo goɗɗo o dañi yoɓe ballodir nde tawno kamɓe fof so tawi anni e mabɓe ko gonga ko yidde liggade e diwan o mbiɗa sikki poɗodirel ne wawi wonde kono mo Allah fecci hankkadi ha heeɓi o yo woɗɓeɓe jabru ɗum Allah mbawa wallodirde e muɗum ko ɗum ɓamtata hen politique wona tan koto gonɗa min ko gangonmi en potani liggodirde wona ɗum kono noon hande o min to diwan amen to commune amen to mairie
emin jogui toon candidat ji goto mabɓe fof jiiɗi laamaji mais min hannde mboɗo wawi widemo gonmi koye diwan de Demet par ce que ko sehilam jinmi wallude hikka ko kañum balloytomi campagne te kadi emin ñaagui Allah nde Allah rokkata min wune o kadi emin jogui yakare kadi nde wonno ko golle mawɗe nde ɓe mbaɗi toon Allah ne wawi wadde sutura ha andude on candidat o bon mi anda so tawi noon ɗum ne waɗami autorisé mais en tout cas ngolɗo minen emin jiiɗi miñum Abdoulaye Elimane Dia fo Abdoulaye Elimane Dia moɗonne min gartoy hen inchallahu rabbi haala makko woni miñi kono wiye Mamadou Elimane mi joddima hanke makko kadi sehilaɓe amen gaari taw ko diwan mabɓe ne ñaaguimo nde o arata o jokka golle ɗe donc ɗum ne kadi omon ay concertation omon ay consultation ngaji ɗi pour ƴewde so tawi omo waɗa validé candidature makko mais c'est pas encore vraiment officialisé, c'est pas officiel donc ko ɗum ɗon donc no heewi so neɗɗo tawi ne waɗa candidature ene heewi addude projet ne heewi addude plan walla ne heewi addude vraiment gueɗe ganduɗa ko ɗum yiiɗi addude donc beele o waɗi on présenté plan mo ganduɗa oɗo so tawi o laami ma on teska hen wayrode e nder diwan moɗon kono mbirumami ni kanko ƴettani engagement yidde wadde ɗum ko diwan o ko ɓen gaari ñaaguimo ɗum mawne ɓe mbima ko mawne darde nde darinode golle ɗe gollatde minen emin keptini ɗum min jiiɗi noon ko emin gandi kala darde nde o darino aɗa wawi darade ɗum min cohli hannde ko gara nder mairie mo Demet jokka golle ɗe saabu emin joguema hoolare emin joguema yakare nde ɗon kanko ne noon wonno ko neɗɗo kadi keɗotoɗo sehilam makko joguiɗo conseiller ji o mona hen donc en tout cas emin jiiɗi min kanko min ñaago ko toujours nde o arata o daro nde ɗon darde tawno yimɓeɓe kadi so coynima ma yakare est ce que ne waɗi candidat ji ɗi ganduɗa baɗɗi présenté e nder maire he taw wona kanko ene waɗi ɗum kam wasata ɗum kam ko gila tawata ene waɗi heddi ko goto fof yarata tan ko arsugo muɗum donc sondage o mboɗandi so yeehi minen gañoto watta pelwidira ala watta d' accord merci Cheikh mi sifton tan ko Cheikh Ndiaye donc jooɗi toon to France e nder ville biyeteɗe Lyon donc acteur de développement kanko jewteten e numéro e yewtere meɗen Dawrugol 4e numéro Cheikh Ndiaye mbawata gasnude taw artani Abdoulaye Elimane Dia kalajo certainement ko yaade muɗum wona yaadu mo ganduɗa ko Demet naɓe tan cuuni ko dendagal fulɓe ko dendagal Sénégal naɓe eɗen mbawi Afrique foof an il paraît qu'il y avait une relation étroite entre kalajo e an holko mbaɗa artante banggue témoignage ha e ko wayno Abdoulaye Elimane Dia hande mi wawa joɗade ɗo mboɗo haalani haala makko ko heewi de taw walle makko ko kaali haala hoore mbeɗo sikki kono haalirno foof toni gasni aɗa andi rien personne n'est parfait kadi hay goto wawa dañde aduna ko nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam dañani vraiment o arino min mboɗo wawi wiide ko missionnaire tawno so tawi Allah feccima rokkima ko ganduɗa ɓiɓɓe adama en ɓe goto foof ne yiiɗi dañde ɗum an dañɗa ɗum ha paari dottiɗa ndenduɗa ɗum e ɓiɓɓe adama en vraiment ɗum ɗon ko yettere Allah minen hande ɗumin goni ɗo min tolni tan koye duwanade mo ñaganademo Allah golle moƴƴe ɗe waɗe aduna ɗe nde tawtode ɗum to en nde Allah kadi waɗantamo ko woni ɓuural makko toon yo taw to feewi to ɓuranimo to ummi ga en wonno min comme no mbirumami ni c'était plus qu'un ami c'était un frère kono noon kala ko jiiɗa ne jogui sababu muɗum o yiidimi koye miñiko sehilam funere Mamadou Elimane Dia Mamadou ko sehil ko guiɗo nde kadi sankare nde yani taw mboɗo waɗa préparé ummade France arde ga en ñande sankare nde waɗa annoncé gallam Lyon cikkata ko Lyon o sanki wonno aduna foof ene andi relation ngaji jogdimi makko relation ngaji kadi jogdimi miñi ko yimɓeɓe ala foof mo arani duwade toon téléphone ngaji kam no wawa haalde donc ko yidde wiide tan Abdoulaye était quelqu'un mo ganduɗa ko Afrique foof jeeyimo ko Afrique foof par ce que vision makko waɗino dépassé Sénégal donc mbaɗo noon noon so yeehi ene wayno ko jaalal manggal yeehi ko perte mawɗo e nder commune e nder leydi e nder diwanuji kono noon Allah watta ko woni ko wona ɓuural vraiment ko duwanade nena Mariame Ndiaye Ba duwanade dendagal kala ɓiɗɗo adama julɗo a duwanama sankare Abdoulaye Elimane d' accord saɗa jogui message faade association ngaji pelle ɗe gonɗa e yidde ha joni wadde relancé activité ji gonɗon holko mbiyata par ce que bientôt inchallah ma ruttu toon to France pelle ɗe liggodirtumi ko ardi foof kam haade yam yaade toon to France jettatmi ko fedde darinde mawde wonde ga en mo ganduɗa kone garmi rawane mbanmi ɗum créé hay ñanden mi waɗiɓe rencontré mbiɗo salmina ko ardi foof coordonnateur général Ibou Niang de Souray e salminde Issa Diallo to Kaskas kañum woni secrétaire général salminde dendagal wonɓe hen wasde mi wasa jumde mi wasa limde donc kamɓe foof mbiɗo jarnoɓe mbiɗo jarnoɓe guila e darde mabɓe ha e golle mabɓe ha e vraiment tindeɓe golle Cheikh Ndiaye e Cheikh Ndiaye wonno
neɗɗo ko gonga sondu woni ko dow hakkille mum woni ko less ko diaspora Allah waɗimi kono kamɓe gonanimi gani kono mi yi vraiment darde mabɓe mbeɗa yettaɓe donc 6 dev e somi ummima ɗon noon partenaire uji am wonɓe toon to diaspora wonɓe toon to France mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettaɓe no feewi kadi golle ɗe koko jokki nde tawno hay haɗayam arde ɗo ene tout récemment won don uji ɗi mbanmi réceptionné toon to Lyon ɗum ne kadi somi hoorigol ɗo min goni koye préparation ngaji no min gartir nde tawno comme no mbirumi rawane ni ko contrat dañaɗo mo ganduɗa ko duuɓi tati hirande foof min gara addude balle addande ɗum diwan o hikkane kadi emin ñaagui duwawde Allah addata min e dow jaam min mbawa kadi wadde ɗum délivré no hannirta ni inchallah balle jowciɗe développement to banggue éducation walla minen min ɓuuri yarude koye fannu éducation e fannu santé donc ko ɗiɗon fannuji ɗiɗi min jaari rawane wonno premiére arrivé amen ɗo ene Sénégal donc ɗum ne kadi nden wonno sponsorisé événement o ko la 2STV de l'occasion mbeɗa salmina et sino concurrence un peu mais bon wawas wadde ɓen cité maddunɗa émission c'est on doyen on frère kono ɗum ko beele on keɓata aussi caɗele gaddugol ɗin ɗon matériel ɗe laabi hay ko guila taxe uji hay ko wayno par ce que c'est vrai que gaddo kam balle ina foti toujours wallede no waɗir accès donc ittugol ballal ko fotino France addumi nder Sénégal donc ina foti webtinade par ce que ko hunde nde ganduɗa sa no waɗi importance faade ɓesguli ɗi beele on keɓata par exemple caɗele faade e addugol ɗum ɗon ɗiɗon caɗele laabi he parfois c'est difficile hen sahaji ne muusi kono noon tawno so tawi aɗa waɗa engagé hunde aɗa andi ɗum ɗo wona hunde wemde ko wawma tawde hen foof a muñat tan hen sahaji wona addude balle ɗe woni probléme walla hakkude me partenaire uji ɗi walla hakkude me ɓiɓɓe diwan uji ɗi ko yimɓeɓe des fois eɓe manque famde position neɗɗo o a daroto ɗo darde yidde wallude diwan walla wuuro han kadi noon ɓe ƴetta ɗum ɓe payde ɗum e gueɗe goɗɗe so tawi hande a darima pour wallude école walla wallude dispensaire so tawi wuuro ngo han kadi jaaɗo ha dañi hen caɗele fof walla joguiɗo haaju mum fof wiyano hollitma ɓe cikkata ko darde social mo daariɗa nde wonta ko wallude de manière personnelle voilà ko fotno wonde collectif ɓe mbatta ɗum personnel te minen hande bon min dañalam yarani no ganduɗa mboɗo ara mboɗo wiya yimɓeɓe goto foof mboɗo walla ɗum mbawmi ko yaade e partenaire uji am ɗi joguimi wiya ɗumen nokku amen emin manque kadia e kadia ɓe mballa min hen kono ɗo joni hande wonti ko gandanɗa hoorema an hoorema hay position ma a famata ɗum tawno yimɓeɓe yakar walla koɓe coynoro e ma ko taw peut être Allah waɗani ɗum kono noon ko yettere Allah noon ko yettere Allah nde tawno ɗum kadi koye dokke Allah mataw. D'accord, merci beaucoup Cheikh Ndiaye. Mot de la fin holko wonata mot de la fin maɗan to banggue activité ji guila gartuɗa ha joni par ce que pare a waɗi presque 1 mois walla 2 mot de la fin par ce que ñandira waɗi activité donc je profite ɗo kadi wiide auditeur uji Pili TV wayno waɗi mariage pattamlama toon to juuɗe jaaɓe mot de la fin e nder on ɗo ma surtout vraiment musidɓe e sehilaɓe ummiɓe to banggue yo banggam arde notade on ɗon de mot de la fin nane mi salmini dendagal ɓiɓɓe aada men kono noon kadi mention spéciale à madame Ndiaye Penda Ndiaye e kadi jarnade dendagal ɓiɓɓe aada men watnoɓe déplacé tawno cuddungu yimɓe gummima ha Europe ɓe gummima ha Afrique ɓe gummi ko e nder leydi ndi kalɗo mbawno wonde somi wi Afrique won ummi Maroc won ummi Mauritanie ɓeɗon foof gari tawtorama cuddungu Dakar ɗo guiƴiraɓam foof mbaɗi déplacé e sehilaɓe tawtorama donc ni min gari wuuro nde kadi guure taariɗe ɗe foof notima te pourtant nde gummotomi nde garatmi nde mi waɗi annulé toutes les événements festifs tawno pour woni no sunare mawnam Ablaye no mbirumami nane kono ɗum haɗani yimɓeɓe foof notima hen so Allah mbeɗa yetta Allah noon mbeɗa yettaɓe kala gumminoɗo ɗo ɓaadi eɗo woɗɗi foof kadi goto foof mi yi darde muɗum yo Allah yoɓ ɗum jogdi moƴƴiri donc ko ɗum woni ko jiɗmi duwanade ɓe hen e ñaganade ɓe Allah kadi ɓe cuwaresde ɓe Allah walla ɗumen ndesa wonno ɗum kadi ko duwa mawɗo surtout voilà donc ko noon Cheikh Ndiaye ɗum noon min calminima kadi ha prochainement inchallah Allah jarama on jarama mi weltima no fewi yo Allah teddi noon merci beaucoup yeɓiyankoɓe Yaw Pin TV ko ɗo min katta e nder yewtere moɗon dewrugol ha prochainement en jetti Mansour en jetti Ndeye Fatouma Sali en jetti madame Sall e Ali Fall Tidiane an calminama donc prochainement yewtere men dewrugol e mbadi gondi on jarama